Lamorde ngawdere nder diwa leddi Adamawa hawri ɗuɗɓe nyalomare alat nogas e go'abre lewru jeɗiɗabru hitanduji 2024 dalila metuki jawro selɓe ɗaran biyeteɗo Hasiyatu. Debbo biyeteɗo Hasiyatu metama ha yeso mo Allah ɓangi daraja muɗum lamiɗo ngawdere Sa Majesté Muhammadu Hayatu Isa. Ɗuɗɓe yalɗiri taweteɓe nder benniyol ngawdere e himɓe ɗaran ɓe fuu maɓɓe be seyo be tawaki sous-préfet arrondissement ngawdere ɗiɗaɓa. Jawro Hasiyatu metama ɓawo hokkitego laamu asaweje caliɗe be sous-préfet arrondissement ngawdere ɗiɗaɓa. Ɓawo metuki on majum ɗo ɗum lattake kadi tokkutol siyasaji o wa'i puccu nonnon o ɗoftama be ɗuɗɓe yalɗirɓe haɗo be seyo be welwelo ɓe tokkiti laabi fere ni kadi selɓe ɗaran heɓi jawro muɗum ɓawo joɗugo wakkatiji ɗuɗɗi ɓe wala jawro. Jawro Hasiyatu latti jawro maɓɓe. Luttiɗo yo Allah hokkumo hayru, njamu e jutal balle eno ardiraɓe be adilaku.